Assalamu alaikum les téléspectateurs Piindi TV min calmini on min juurima on kadi emin mbaɗa on souhaité meilleur vœu eɗen duwono on e hitande hesere nde yo Allah waɗan en jaam min jetti noon dendagal liggotoɗo e Piindi TV ha tengti noon e mawɓe amen ardiɓe hono kawam Abou Diop walla Daouda Moussa Dia kamɓe foof mo limti kala juuma tata Leyla en kaw Hammad en mawɓe tambuɓe Piindi TV ɓe fof emin ñagono ɗumen emin duwono ɗumen kadi emin mbiya ɗumen emin mbiyaɓe bonne année bonne santé. Assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum aduna. Mi wi mon bonne et heureuse année 2022. Yo Allah o hokku en juude balɗe moƴƴude battane en tawtorama hitande ɓendunde nde ɗo hitande natonde yo Allah hokku en natene bismillahir rahmanir rahim gasne ɗum alhamdulillah rabbil alamin. Ko DJ Chat Show ko disi sawani mo sawta gacce animateur Piindi radio et présentateur Piindi TV. Assalamu alaikum mon bandiraɓe yewɓe ayawo Piindi TV en mbiyamo hitande hesere dow men hitande malade welde taw ko moƴƴere en calmini ardiɓe tambiɓe oɗo galle hono Piindi TV en beltanima hono kawmen Abou Diop en beltanima hono Daouda Harouna Moussa Dia en beltanima kadi hono bammen Bab Hammad walla mbiyen ɓuuji meɗen walla mbiyen lowguel ɓumguel meɗen en mbiyama bonne heureuse année. Yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV e heɗiyankoɓe radio Piindi radio on calminama on juurama on mbiyama bonne et heureuse année hitande jaam hitande malade hitande ɓamtare ligando fadiga walla mbiyama fadiga pro wiyon yo Allah waɗan en jaam e kisal en nden kay ɓamtare on jarama. Bonne et heureuse année 2022 dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓoɓe Piindi TV on mbiyama bonne et heureuse année on duwanama hitande amne malade gote mon foof andi ko yiɗe e ɓerde mum yo jomiraɗo waɗan ɗum ɗum noon wiide moon en beltima no fewi e yebde mon yeɓaton Piindi TV partage uji mon ha e commentaire uji mon vraiment merci. Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV ko Ali Fall monteur infographiste ɗo e Piindi miɗo ñaago noon on hitande jaam hitande gurdam e hitande kopparaji. Bonne et heureuse année. Bonne et heureuse année à tout le monde. Mi ñaganima himɓe foof hitande jaam hitande cellal hitande kisal hitande bamtare donc ñaganima aussi gollotoɓe ɗo e Piindi TV a commençant par premier questeur Daouda Dia Baw Abou Samba Diop ha e less donc mi ñaganima moni foof yo Allah waɗan ɗum jaam waɗan ɗum jaam e hitande. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Piindi radio e yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on jattama no fewi e jeebgol moɗon e dendagal programme uji ɗi foof komin Ablaye Moussa Kebe Piindi Média ina wiya moon hitande malade hitande moƴƴere 2022 yo won hitande jaam hitande cellal e hitande kisal. on calminama on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere eɗen ɗo e Piindi TV en calmini kawmen kaw Abou Diop calmini kawmen kaw Hammad Thiam eɗen ñagonen yimɓeɓe foof moƴƴere Allah yo Allah hokke en hawrude e hitande natore nde wona hitande moƴƴere hitande jaam hitande kisal hitande dañal. bandiraɓe duysidiroɓe e Piindi TV guila Piindi TV fuɗɗi en jetti baba Abou Hafsata Coumba Hamme Daouda Gueddaɗo Maymouna Tafsir Tata Leyla e golloɓe e Piindi TV e Piindi FM kamɓe kala en mbiɓe hitande jaam hitande kisal hitande dañal hitande ɓamtare hitande nde ganduɗa kala gollowo e Piindi TV kadi ne ma ɓamta hen en mbi bandiraɓe kadi ne yeeɓiyankoɓe men hitande jaam bonne et heureuse année 2022. Assalamu alaikum bandiraɓe ko min Hafsa Diallo gollotoɗo ɗo e Piindi radio hitande 2021 paaɗen nde mbeɗa ñagono bandiraɓe kal cellal kisal jaam e aduna o foof e surtout ɗo e Piindi TV enen jetta yeeɓiyankoɓe men e auditeur uji men no feewi wattuɓe hakkillaji e Piindi radio. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama bonne heureuse année à toutes à tous bandiraɓe kala on mbiyama hitande moƴƴere hitande jaam e cellal e kisal yo Allah hokki en hitande won arone nde wonanen hitande ɓamtare Allah ittanen rafiji kala ko soomi e nder o hitande ɓennude taw koko boni yo yaade mayre yo Allah waɗen hitande jaam onon foof on mbiyama bonne heureuse année min Tidiane Atou Sarr ɗo e Piindi TV
fulɓe kala mbiyam bonne heureuse année. assalamu aleykum équipe Piindi TV on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere min ñaguima Allah jomiraɗo subahanahu wa taala oɗo 2021 gonɗo e waynade yo waynoren e jaam e cellal e kisal kono kadi 2022 yo Allah waɗ ɗum hitande jaam hitande cellal kisal ɓurele ɓamtare Allah kadi ittanen caɗele waɗanen kadi udditare waɗanen ɓural men Allah rokken sagoji men e sagoji jinna meɗen kono kadi e yettude kadi dendagal équipe Piindi TV foof guilay ardiɓe machallah woni premier questeur mo assemblée nationale Daouda Moussa Dia e famille mum no didorno woni lewlewal pinal Abou Samba Diop e ɓesmum foof no didorno e dendagal dillowo ɗo e équipe Piindi TV woni to banggal télé to e to banggal radio to foof eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe saabu ko yimɓe dariɓe e suusɓe sasɓe kadi joguiɓe pellital no fewi no fewi no fewi eɗen ñaganoɓe kamɓe kala yo Allah timmin cagatagal ngal Allah kadi rokka en sagoji men e mabɓe woni kamɓene ɓe gara haɓe lomto machallah taw Piindi TV woni télé walla radio mo ganduɗa ene huftidini aduna o foof kadi en jittiri ɗum Allah kadi no fewi yo Allah yaw kadi ɓeyda moƴƴere nde ɗum noon on calminama on juurama auditeur uji men auditrice uji men wonɓe ɗo wonɓe nder leydi caggal leydi heɗotoɓe radio ngo e ƴeewoɓe ayawo haɓrede Piindi TV foof amin ñaago Allah e 2022 yon battu huɓɓude téléji moɗon koccuton e Piindi TV machallah tawa kala ko jiɗɗon ko hen pamon kadi Piindi TV ari ɗo ko pour ɓeydude kala ko fate éducation kala ko fate développement kala ko fate santé kala ko fate jangde e diine meɗen foof so Allah jaaɓi ma Piindi TV ar hen e cellal ɓalli men foof so Allah jaaɓi Piindi TV noon yahani to banggal fannuji film uji ɗi moƴƴani ala jiɗɗen ko kala ko yalti taw enen e sukaɓe men fof eɗen mbawa ƴewde ɗum en famille ko ɗum ɗon woni devise mo Piindi TV e kadi e konngol mawɓe ardiɓe men ɓe eɗen ñaago Allah yo Allah rokku en timminde fandare nde en jetti kala en jetti debbo hen e gorko suka e mawɗo wonɓe ɗo e wonɓe terrain-ngaji ɓe machallah enen doga ene gaddoyo kabaruji labɗi e tout nos correspondant kamɓe foof vraiment en goppani hay goto onon foof mbeɗa wiya on très bonne année 2022 yo Allah waɗanen hitande ɓamtare men e cellal men Allah waɗa kadi oɗo boros bonɗo yo Allah hanno ɗum e 2021 o 2022 vraiment on a beaucoup de choses à faire eɗen jogui golle kewɗe ɗe poɗɗen wadde yo Allah rokken mbawen yaade aduna o foof inchallah e équipe Piindi TV musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV jaam walle mum walla jaam wiyata wona jaam ñalle mum caggal jettiɗen gueno jurmudero jurmotoɗo jafotoɗo en jetti sabbuji ɗi kala ko wona ɗum ko e dendagal hetti yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV mbaɗama julmo wuuri hitande hikka nde woni koye mayde hitande 2022 nani daro noon yo nde wonanen hitande jaam e kisal nde wonanen ɓuural e ɓamtare nde wonane cellal duumigal e kumtal hajuji dendagal jeeɓowo ayawo Piindi TV e dendagal gollotoɓe ɗoɓe guillay mawɓe ɓe ha e technicien ji ɗi ha e animateur uji ɗi ha e journaliste ɓe onon kala on mbaɗama julmuɗo on ñagama kadi yon jarlo jaafoɗon enen to banggal enen jarliɓe en jaafima yallo kentayɗo o sa wuuri on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV gonɗen koye mayirɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho caggal jibinede annabi Isa ibne Mariama eɗen paye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi yo Allah waɗ ɗum hitande jaam hitande cellal hitande ɓuural hitande ɓamtare kala caɗele gonnoɗe e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho yo Allahu lamɗo baddilanen ɗum ha tengte rafiji e rafi biyeteɗo covid 19 mo ganduɗa ene fayni bandiraɓe bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ko yettude Allah e julde no laaɗu e yettude jignaɓe sernaɓe serme mumen sababude darde darade gam ƴellidde leñol wallidde bandiraɓe to banggue pinal to banggue humpito Piindi Média Piindi radio Piindi TV jalti e nder hen e gueɗe goɗɗe jogorɗe yaltoyde e ujunnaji ɗiɗi e nogas inchallah lamɗo jaaɓi yettude Allah e yetta mo ganduɗa ko kañum woni Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko kanko woni ɗo kanko ardi gollal ngal kanko sosi gollal ngal ɓirte warñede makko waɗi jawdi makko hay goto meeɗani yiide gollorɗe ɗe Allah luɓo e Daouda ɗe eɗe o gollotoɗe no fonkiri ngal ɗo gollal ni ala fof gollal ngal fonkiri noon ngal ɗo gollal no wawi mo jogui gueɗe sappo nogas gaddoje ngaalu ngal ɗo so wona ngaalu jalto wona naata hen ala ko artan tamo kono ko ngal ɗo gollal ɓuuri yidde kono woto ƴeewe gollal ngal ko yidde leñol mum yidde ɗemgal mum yidde finatawa muɗum andude ɗemgal so janggaka koko majjata no yewdo Diallo wiyatno ni andude sen daremata banggue pine kendoɗaɓe
ha Piindi TV o ñaanti ɗum o yoni ɗum galleji joɗɗi otoji kesi comci joɗɗi ha kala théâtre men natti wonde puuccu pacaji théâtre men natti wonde comci ceekiɗi natti wonde yimɓe ɓe ganduɗa no jiiɗa ɗumen fof taw fewani hande o séréji kewɗi jibinama e téléji ɗi ko Allah wela Daouda Diano wela ko Piindi TV woni sababu yo judde hen balɗe e nder juɓɓude kesire jogonde waɗede e ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi so Allah lamɗo jaaɓi on jiito banggue jewta wayloji goɗɗi jogoɗe wadde ko wayno sériji ɗi ganduɗa ɗiɗi inana doga oɗo saaha joni série mo ganduɗa ko waylo jamanu e série fils de khalifa kono jewta goɗɗe nani hen en jetti wandiraɓe waɗoɓe ɗo jewta ɓe rawɓe ɓe e worɓe ɓe sukaɓe e mawɓe ɓe rewɓe no jayandeji ko ganduɗa tardata e kala subaka e juɓɓude gonɗi jogonde waɗede kono mi haalta hami gayna mi yettani bandiraɓe gollotoɓe ɗo ɓe technicien ji ɗi woni filmoɓe ɓe woni montoɓe ɓe woni yuɓɓinoɓe ɓe e ñantoɓe ɓe e dendagal kala ɗo neɗɗo woni haaloɓe e radio ngo jayandiyankoɓe wonɓe ɗo ɓe waɗoɓe jewte ɓe hokkoɓe kabaruji ɓe e bandiraɓe men joɗaniɓe en e diwanuji ɗi woni no correspondant ɓe ganduɗa ko kañum dokkani hen kabaruji kala ko jooli e diwanuji ɗi ɓiɓɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ɓiɓɓe fulɓe tedduɓe on calminama on jurama en jettama en jetti en jarnima kala hitande jaam hitande cellal hitande sutura juutde balɗe e moƴƴude battande dakame juutde balɗe ko cellal duumigal e arsugo jaaju Allah adda nanodiral hakkude men e leñol meɗen hakkude men e joom diineji men en hakkude men e ɓiɓɓe leydi ndi koni gotiri en cendata hay saaha goto en ñaganima mawɗo leydi ndi Alaji Macky Sall no Mamoudou Dia wiyanno ni so tawi mawɗo leydi ndi ɗanaki en ɗanotako arme ɗe so ɗanaki en ɗanotako kala ko neɗɗo dillata ko dillata ha tengde bandira men ɗanniyankoɓe wonɓe yewede yaltuɓe goppi galleji baaba ɓe ganduɗa hande o goye men jeewi eɗen gandi koɓe gonno e nder hen kono on jangguini on pindini on pamni on mahi on dokkiri Allah jarama on jarama hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi yo won hitande jaam hitande kisal ɓamtare ɗemɗe gueldije pulaar wona goho hono fawa e ɗemɗe ɗe kala assalamu aleykum wa rahmatullah